bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on kono no jiruɗen ni eɗen dari ɗo e dingiral Daka so tawi en mbi Daka eɗen gandi ko nokku dewal Allah kala noon ɗo yimɓe pottata e dumunnaji poɗɗindani en jomum en katojina e ndiyam nden noon eɗen kuccodir ɗo e goto e surveillant général Asie Fort Madina Gounass ɗum noon Ousmane Sow ko adi foof calmina yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV. en calmini bandiraɓe yeeɓoɓe ayaw men Fitirla TV tawi mbawi wonde e jokli windere nde kala kanko foof en calminiɓe en jurimaɓe eɗen mbiyaɓe kadi yoɓe keɗoɗen jaam e cellal kadi ɓe daara en jaam e cellal kisal. Asie Fort e holɓen ballodirta to banggue ndiyam Daka? e jarama ceerno Baba Galle to banggue ndiyam Daka kam nde wonno Daka ko mum ko ene yaaji kadi ko dental ngal ko ene yaaji ala keerol. Daka heedi cengɗe ɗe foof garat SD arat Sen'Eau arat hydraulique arat yanta kadi ni e woɓɓe ɓe ganduɗa golloɓe telluɓe ɓe fof ɓe garat yanta e Asie Fort tawa ɗo kamɓe fof ɓe ndenda ɓe ballodira e beele goto foof jagga ko foti jaggude ko jagga kadi nde foti jaggude jagguiri kadi nde foti jagguirde ni ha ndiyam heeɓo e Daka he wasa mankude hay saaha goto. ɗum ɓe foof saabu ɓeɗo kedata koye kuɓɓugol machine o e rokkirde ndiyam ɓeɗo kedata koye terrain o gam ƴewde dendagal tiwo pusɗo e nder wuuro Daka ngo kaɗɗo ndiyam yettoyade nokku ɓe pewna ɗum ɓe mbawa rewidade ɗum ha ndiyam ɗam yettoyo to foti yettoyade to ɗum ko enen ɓeɗo foof keewi darodade hen ha ndiyam ɗam yetto to foti yettade ɗo saabu goto foof en harjide ndiyam. Daka no foti force uji gonɗo e Daka? eywa ɗo e Daka woni ɗo ko force uji tati. Force uji tati gonɗo ɗi forage F1 woni gonɗo ɗo jamaɗo Togoso on jogui ko ɓuuri hewde e Daka ji serem ɗi on woni mo ganduɗa mo gonɗen o hutorade ko adi. eywa forage goɗɗo o ko Sen'Eau woni gonɗo to natirto lawol saɗa ara saɗa naata e Daka heeɗi mi Madina gonɗon banggue ma ñaamo nano godron on eywa kanko woni forage ɗimmo o. Forage tataɓo o woni ko funnangue to on woni mo OFOR waɗi o wadde ɗi forage uji tati goni ɗo kuufi ndiyam Daka caggal mum noon forage goɗɗo nan to Aidimatu to on kadi en wallita e ndiyam Daka e won goɗɗo noon asano hirnangue to on ko simtarama asnomo kono noon kanko o gollani saabu ndiyam ɗam moƴƴani. ɗiɗo forage uji gonɗo ene ballodira beele Daka o wawi heɓde ndiyam no fotiri ni. guila holne puɗɗon golle Daka ɗe hikka? eyyi aɗa andi Pulaar wi windande jangguirte ko windande bandum kala no mbaɗɗa hikka cikkuɗa rewi lawol mo wuuri so tawi woni ari gabboɗa hen ɓayda ɗaminima rawane rewi lawol kadi hikka so ari kadi gabboɗa e on sifa. rawane min garino ko adi Daka o min dewi hen min pewno dendagal tiwoji ɗi ganduɗa kelnoɗi cumnoɗi hikkane ko hon noon fuɗɗama hedde gila le 2 ou 3 avril guila nden puɗɗiɗen arde eɗen garda e plombier ji ganduɗa eɗen gondi e mum ɗo e nokku o garɗen noon ko wadde vérifier réseau o gani robiŋ aji gonɗi e nder Daka ji ɗi ko robiŋ no tiwoji mawɗi dokkoji Daka ji ɗi ndiyam ɗin ɗon tiwoji won hen ina cuma saabu goni koye less pont uji sahaji goni hen kadi goni koye ndiyam warango so ari nawat leydi ndi ha laaɓa so leydi ndi yeehi noon heddo tiwo ɓolo so tawi woni huuɗo fuɗi hen huuɗo ko yoori yimɓeɓe haade mumen arde cuumu waɗi tiwo ɗi cumat so tawi woni ɗi cumi noon rawane min keeɓi hen hunde nde ganduɗa ɗeɓde tardinde ndiyam ɗam saabu tiwo o nde ndiyam woppita tiwo 110 omo heewi tepti ndiyam ɗeeɓi yolde won e Daka ji woodi no équipe aji e nder équipe aji équipe goto ari tawi no wayni waɗi hen boussonné woni ndiyam yawtata Daka ji gonɗi yeeso to ɗi ma Daka jooɗi balɗe ɗiɗi balɗe tati nde min tinoyi on ndemin e nder vérification plombier ɗi hamin jiitoyi on ɗon min guitti ɗum tiyo o waɗa raccordement nde ɓen ɗon puɗɗi wawde dañde ndiyam wadde ɗum ɓeydi addude min law hikka kala mo ganduɗa tiwo central mo ganduɗa momin tini ene waɗi ella o fewnite ko adi jonde Daka nde jooɗo tiwoji 63 na pusno hen ɗin mi sikku en jiiɗi toon ewa tiwo kadi 110 on nene kadi on rokkuno men caɗele hikka on sumino kono hatta kadi o fewnitama o saaha so ndiyam udditama ono mo wawi rokkude ndiyam no fewi taw ala caɗele kono noon kadi won tiwoji 90 ganduɗa cumnoɗi ɗi foof pewnitama ha laaɓi rewi hen kadi eywa won aroɓe gasa saabu tiwoji ɗi won hen ndewi koye nder Daka ji jomum no gasirni han kala tiwo o
tiwo o taw no ɓe kelirni ɓe keɓani moɓe kalni ɓe ganda moɓe kalni on saaha ɓe goppiri noon so tawi woni ndiyam udditama saabu ndiyam no uddite ko adi jonde Dakar nde pour wadde vérifier réseau o beele ndiyam yettimi banggueji foof ɗum noon plombier ji ko ɗum min gonno ga e ɗeɗo balɗe foof wadde vérifier réseau o e fewnide dendagal ko ganduɗa ko ene bonno hen ɗo e jonde Dakar nde jooɗade saabu jonde jooɗima fewnide ɗum lawol gotol weɓata ene yaaji eyyi ndiyam non heeɓo e Dakar o saaha walla ala e oɗo saaha ɗo ko ɓooyani ko forage mo mbimami sen o waɗama test saabu koye ɗeɗo balɗe fof ɓe gonno koye ƴewtade ko wonno ɗon ko saabu sa ari hadma huɓɓude alay saago yaltina pompe o ƴeewa beele omo rewi lawol walla ala saabu jonde Dakar nde jooɗa tan wiye ndiyam ala ɗum holnaki wadde noon ɓe jaltini ɗum ɓooyani ko huɓɓa waɗa test kono noon nde wonno hande sa fewni a ɗaminima feewi janggo jiiya woɓɓe gona e asde tan kadi mema tiwo 110 o ete 110 e 160 ko tiwoji ganduɗa ko tiwoji mawɗi ɗi ganduɗa mettuɗi fewnude so ɗi memama tan battinat no feewi ɗum waɗi won asoɓe kadi memat tiwoji ɗi hay sa fewnina ha feewi an kadi a ɗaminima feewi kono ɓay woni yimɓe ɓe gasnani golle a wawa wiide feewi sowona yimɓe ɓe joddi hankadi ha ganduɗa ɗo kam feewi ɗum waɗi saaha foof en keeɓa ko noon o saaha forage F1 o woni gadano on ene rokka ndiyam saabu golloɓe ɗo ɓuurɓe hewde koye makko ƴogata ha e nder Dakar ceerno ga foof koye makko ƴogata e kono ɗito soɗi kuɓɓi teskade hatta ɗi continde so Dakar sakima yimɓe hewɓe so wiyama tan Dakar sakima ɓen guddita koye mum ɓe gacciri hon noon ɗum wadde o saaha on kam ene rokkiri ndiyam no feewi oɗa noon wa rokkirde mum ndiyam o saaha taw suwa taw rewde lawol no feewi kono koye test wona no mbimami ni joni ɓeɗo guitti koye mum robiŋ aji sa udditi ndiyam nan yaha ete holno foti ujunnaji robiŋ aji goni e nder Dakar o goto foof itti hoore mum robiŋ waɗa hen pusone sa udditi forage goto foof jiita ene weddoro banggue wadde ɗum ɗon forage o huɓirdemo hon noon ndiyam no weddo kadi wona ɗum woni koyo jaɓɓal ngal e wadde ko tawa wadde so tawi mi faami force uji kanji fof sani mbaɗi fonctionné ɗi mbaɗi ndiyam oɗo saaha kay kanji foof eɗi pari forage o foro machallah on kam koye golle tan wonno dartaki woni gonɗo funnangi to oɗo ne koye golle wonno dartaki ko oɗa dartinanno golle seeɗa kono on nene kadi ella muɗum alano ella saabu ro wone pompe o yaltinama ƴeewa ala ella hikka kadi o yaltinama o ƴewatama ala ella kadi o yaltini ndiyam machallah o saaha kam soko Allah hayso hande Dakar jooɗino eɗen jorti en dañca caɗele to banggue ndiyam Dakar ɗo so Allah jaaɓi beele wonko hesɗi e golle ndiyam ɗam wonko wayli hen walla ala eɗa andi Dakar kañum ko e nder yimre Ceerno Ousmane Ly nde o wi kala garɗo gotol ma artu gongol ma laftu konngol e ha wedde Dakar eywa so arti gongol ina haasi kadi addora goɗɗo wadde kala to jakorinɗa tiwoji réseau ndiyam Dakar o jettima ɗi kubtidini Dakar o sa artu yimo wuuri cikkata ko ala ko ɓeydunoɗa saabu teskade keewal Dakar o no ɓeydorto caggal toni hewɓe no gonno e nder ga Dakar ji ɗi fadde ɗumen hewde ɗumen ɓittude ɗumen won hen jalti pay dow to noon tawɓe galano tiwoji ndiyam ko seternaji ɗi kewno nawandeɓe ndiyam tiwoji ɗi noon jeehino ha ɓattiɓe ne moƴƴi kono noon nde wonno Dakar o ɓeydoro ɗum waɗi kamɓe won nokkuji galano tiwoji hikka noon e ballal Allah e ballal seereɓe ɓe kadi e ballal OFOR eyyi e fondation kamɓe foof ɓe nangodiri juuɗe balliti saabu OFOR walliti tiwoji gam ɓeydugol réseau o wadde firti wonko ɓeydi hen holko ɓeydi hen so tawi ne ɓeydi ko ɓeydi hen saabu teskade won yimɓe ganduɗa na gonɗo ha Dakar o sako taw ƴeewa tan koye secteur-naji he ɗum noon ko ella o noon ko ɗon ɗinɗi ellaji ceernajo o yiiɗi safrude yiiɗi darodade e dendagal ballitowo beele ɗen caɗele cafro woni OFOR hikka ɓe balliti en tiwoji saabu o sahara ko kalten ɗo fodde hen kam 1 kilo pawɗo ubbama e leydi he ɗum ko diamétre 63 diamétre 90 won goɗɗi kadi nana e lawol cuwa yetta taw fodde koko ɓeydi fodde 3 kilométre mo ganduɗa réseau en ɗamina kam ma ɓeyde e nder territoire Dakar o foof so Allah lamɗo jaaɓi fodde noon to tiwoji ɗi jettanoki to e to banggue hebde ndiyam Dakar so tawi Dakar yeehi ha jooɗima walla ko ari Dakar ene jooɗo so tawi neɗɗo yiiɗi hebde ndiyam
robinet Daka muɗum holno waɗata ha wawa hebde ɗum? eyyi ɗum eɗen ɗo base asifor nan ɗo ko enen kadi goni ɗon eɗen gondi noon e plombier ji meɗen ɓen ɗon kala saaha mo garɗa guila tan ko ɗo ɓe mbasata hol noon jomum waɗata eyyi ko ɗo ɓe mbasata so tawi woni a ari to base maɓɓe ɗo sa ari aɗa yiiɗi wadde demande hebde robinet on saaha min kalnuma hono watte ko an garɗo wadde demande o so tawi woni koye nder Daka o jeeyɗa ko indema yettode ma manam dentité ma o ko woni hen ko ɗum min ƴettata e inde Daka o on saaha min mbadduma e plombier o yaaha o metonoma ewa to ƴettata ɗo tiwo mawɗo mo gonɗo ɗo no hay to Daka ma ɗo ya taw ɓurani 20 métres saabu so tawi tiwo tokoso juuti tan ina usta pression ɗum waɗi toujours wadde tiwoji mawɗi ene ɓeyde e nder beddaji ɗi on saaha so metima ha gasi andama aha ene wona gara mbaɗa demande ma joɓa on saaha joɓa 3000 francs keɓa demande maɗa jaaha jaaɗa e plombier o waɗanma robinet ma e beela so tawi jomum waɗi demande ene wawi ƴettude plombier muɗum walla kañum so tawi ko plombier ene wawi waɗande hoore muɗum walla ala ko ma tan ko onon poti rokku ɗum plombier aɗa andi plombier ji ɗine keewi kono ɗum ɗo ko réseau o kadi wonno o foti renirede won kadi fotɓe rendemo renoɓeɓe kadi koɓe suɓaɓe eɓe gandi ko ɗum ɗo yiɗa réseau o ɗum ɗo sala e réseau o wadde ko ɓuranta min minenne koye amen so tawi woni a ari a waɗi demande maɗa min tottuma plombier amen ganduɗo komin jiiɗi ko jaada e makko o waɗanma robinet ma o waɗiranma no foti waɗirede ni saabu teskade so tawi woni hoddiram a waɗi robinet ma plombier ma tan gadduɗa o waɗanima robinet o waɗani van wiyama Daka saki ma tan ndiyam uddaka taw a wisti hoorema tan yaadi hen ndiyam nana weddo so tawi woni plombier momin tottunuma o ono jogui ko wiyatma wat sa fayi yaade coka van o ndiyam darto wasa bonde ɗon on jogui on expérience kono goɗɗo wiyama tan ko Daka jarani wadde van ete jarani wadde van ndiyam ɗam koko so tawi woni etti hoore ni koko bonnata wadde bonnande moƴƴani ɗum saabi kala garɗo emin jiiɗi soko Allah o ara haw yetto amen min mbaddamo plombier ya fewnam ko iri ko ha fewa so Allah jaɓi. Hol wasiyama e yimɓeɓe? eyyi wasiyam e yimɓeɓe kamɓe wonɓe e nder Daka ɗo ɓe guila noon e waɗanteɓe robinet ŋaji ɓe hay waɗoɓe robinet ŋaji ɓe foof waɗanteɓe robinet ŋaji ɓe neɗɗo gonga woto yiiɗi robinet ma tan cuɓoɗa ko ɗo tan mbaɗan momi taw ɗo moƴƴani saabu point ji ne woodi point dow mo ganduɗa sa waɗi robinet ma ko ɗo ɓurata moƴƴude makko wadde plombier o so ari kanko ko gandal makko o janggoy ɗum o faami ɗum so ari o wima ko ɗo foti moƴƴude mbaɗire ɗo mbason yeddodirde so mbaɗƴi ɗo noon ha a yi an a waɗi caɗele mbiyama min de sinno ko sagam mbaɗirenmo ga kono kanko gandal makko ngal mi ɗamini fodde duuɓi ɗi o waɗi hen o dañi hen expérience so tawi woni hoddirama o wima ko mbaɗen ɗo a wima mbaɗen ga son jeddodiri so fewo yani a susarde makko mbiyama wonde eyyi ɗum waɗi eɗen mbasiyoɓe tinno kamɓe waɗanteɓe yoɓe tinno kala ko plombier ji cuɓaniɓe on sifa yoɓe jaɓɓe mballodire mabɓe saabu kamɓe woni yaadiɓe men e wawde rende réseau Daka o kamɓe kadi plombier ji waɗoɓe eɗen mbasiyoɓe kamɓe ne kala baɗowo robinet baɗo hono noon yo tinno o wasa yejjidde ko wiyete ko van dare o yo waɗ van taw so hoddirama Daka sakima ndiyam dartaki heddotoɓe gaɓe ne cohli ndiyam forage o uddani taw so jomum itti hoore nde na wawi sokde van o ndiyam wasa bonde ɗum eɗen ñaago ɗum plombier ji heddi kadi fewnoɓe caaleji ɓe hono o saaha ɗo ni eɗen mbasiyoɓe saabu woɗɗade saabu hayto majinto eɗen jamira kala mahowo galle mum yo woɗɗito kalluji no moƴƴi kalluji ɗi ko hen courant o rewi ko hen tiwoji ndiyam ɗi ndewi wadde so jomum woɗɗitima ɗum kala eyyi caaleji ɗe beele ɓe mbawa woɗɗitade haade mabɓe memde tiwoji ɗi saabu tiwo so tawi woni tiwo 160 so fusama ɗo surtout ɗeɗo jolloɓe ɗo ndiyam ɗam so juurti hayso koye nder 10 minutes haade mum gasde fewnde taw ko heewi yoolima saabu pression ne heewi machallah eyyi Ousmane Sow a jarama wonani min weltare nde dokkuɗa min temps maɗa gam mbawa awde yewtide ko fati e ndiyam Daka ɗam e ɗum noon a jarama Seydi Sow jokken golle yo Allah rokku en hawrude hen sahaji goɗɗi yo Allah rokku en kadi humnude aadi o ha mbawen yarnude Daka o e dow jaam ɗum noon on jarama.